To, min non nyo Yerima Furudunga, en na woodi a seyo mango nyalane hanne. Ngam faadaare ne ɗo e heɓi ɗum, na laatani e seyo mango. Yonki jukki ka muɗum non. Non bo ɗum weli e a boɗum, non bo ɗum weli banniraaɓe meɗen, ɓe wari ɓe senira e seyo majjum. Mi eelana ɓe a sabbungo. Duuɓon keso e yahata naatoyki ɗo, Allah yottina en duuɓon keso ni. Jam he seyo he moƴƴere. Min woni suka noototooɗo de manga sukaaɓe, min woni noototooɗo manga sukaaɓe. Min wiyte Saliou Sopodu. En woni hanne ñalaane mawne e maɓɓiti faadaare Furdunga Paraku. To neɗɗo daari huune ko weli non, huune ko seyini non. Seyo woni nder ɓerɗe amen. Mo yi'uɗa wari ɗo fuu, nder seyo woni hanne. Ko eylan Allah, Allah junna yonki, huunere ɓoya e hoore, paɗe ɓoya e koyɗe. O junna yonki faa jon kan tawe ɓe wurtinwa mo ɓe liila. Enen bo, Allah junna e yonki, en keɓa barke maɓɓe, ba jango nana mama maɓɓe u baba maɓɓe non ɗum. To, sai ɗum wi'a alhamdulillah, yettoore Allah, yettoore Allah e annabiijo muɗum, ngam goɗɗum bane on nji taw go'o, kanko limamiijo meɗen mawɗo Sire Kuraku, kanko Imam Wakaiya, kan e namma Akpaki laamu Tubal Kuraku ɗo, ɓe fu nun hawri fotti ɗon ko faadaare ne maɓɓita. To maɓɓitol faadaare holli hanne no ɗum ɓeydi pulaaku dow leydi Kuraku ɗo sanne. Pulaaku nun ɓeydi. Wande annasaara wi'a goɗɗum honneur, enen nun laati pulaaku nun waɗa honoré sanne, teddina. Pulaaku nun teddina nder maɓɓitol faadaare neɗɗo ne. Go'o kan en anni enen fulɓe en jiɗi mawnineego sanne, kuma en anna woni sariyaaji ɗi no woniri. E haani illa deydey ɗo o pulaaku ɓeyda faamugo hanne ardinaaɗo fuu. Bani Adama ban ardini ɗum, Allah nun ardinoyno ɗum illa law. Mo juɗa ardina fuu tokku ɗum. Munya. Ngam munyal nun waɗata koomi. To laatike himɓe ardinteya dow golle, tawe ɓaawowal muɗum ɓe ɗo fooɗoro ɗo, ɓe ɗo wittira ɗo, ɓe ɗo wittira ɗo, to ɗum waɗata. Ngam majjum watti keerol to laamu waɗete fuu e haani tawe nyiɓen irinin ni o. Ngam goɗɗum bane, sariyaaji gonna un laatiiɗi etteteeɗi dow laamorde. Sariyaaji ɗi haana wi'e caka ɓaade nun, caka wuro nun ɗin ettete. Dow ɗo jon laamorde ɗo jon iri ko laati sariya on petto petto on, ko laati fitina on, iri wonnere en, iri teele en, kaɓɓol muɗum faa gaɗon no ɗum wiyete gacceeji muɗum seɗɗa seɗɗa, ko nandi e non non, ko waawanno ko yaari on commissariat, aw ko yaari on no ɗum wiyete tribunal, ɗum ɗon ɗum fuu waawete ko moƴƴina dow faadaare ɗo. Gootel nun en eela Allah juutna sabbungo dottiijo meɗen mo faadaare muɗum maɓɓita hanne o. Go'o kan taw wiitaake o annana, no ɗum wiyete sana'a falto no himɓe jogorte. Ngam illa laamu indépendance leydi Benin, hanne ɗum waɗan, ɗum yowan, ɗum ɓattoto duuɓi lasoy tati. Illa nden o nyaami cuuɗi délégué Koroboru. To, hitaande fuu, nde délégué dartete fuu, kanko o no wittinte. Ɗum e waɗi ko ɗum laatori non non. Mi yetti Allah sanne. Allah witti yetti ɗum. Allah witti yetti ɗum. Go wittu yettun pulaaku kade. Pulaaku hawriti. Go suɓi, go Allah jaɓi. Kan laatori Furdunga. Mi yetti sanne. Igan nakki on laamayere faa Pemma, e faa Tayararu, ko fulɓe waɗi. Addiiɓe ɗum e nyaama ceede ɓe nani. Ɓe fuu mi yetti, watan inna inɗe maɓɓe ɓe fuu. Onon do onon ɓe laadiyo diru, ɓe télévision o fuu. Non tokkiti ɗum. Dow alaafiya. Ɓenne an weli booɗum. Laamaye ne, ɓe hokki anne. Anni, leñol yofanay anne. Fulɓe yofanay anne. Kamɓe jogi, huneere jogiimi. He paɗe, he helliiru, ɗum joginno ɗum. Ko nyaamanmi, ko yaranmi, fulɓe ɓen hokkata butu, mi dunnan ƴamata. Ɓe lilloya, ɓe Furdunga joga ɗo, Furdunga joga ɗo. Dow yidde no ɗon dow leñol. Mi yetti booɗum, iga to ɓe cuttata ɗum ɓe hokka ɗum ɓeydo. Jawdi fulɓe, mi eelani ɗum jawdi. Remooɓe waani waani, waɗooɓe tenkura waani waani. To baamoy gollata, heɓira ceede. Enen ɗo, en tawwa ɗum, en waɗa domaru. Domaru en nan waɗan ɗum a kanno ɗo. To, ko en eeli enen ɗo Allah, Allah ran jaɓawa. Mi yetti booɗum, worɓe, rewɓe, dottiiɓe, yeeraaɓe, sukaaɓe. Ɗum fuu waani waani. Nani jo wuro Kpaca ɗo. Laamu meɗen Uma ɗo, kanko mo Kpaca, o Kpicu, o nani. Laamu Kpicu nani, laamu Kpaca nani. Mi yetti. Akpaki wari, kan jooɗi, kan waɗi maɓɓiti. Go Wakariya naati, go Wakariya eeli, go eeli, go eeli moodiɓɓe, go ɓe do'i ɗum fuu. Iga janni tati e bonu faa nayi. En yetti Allah sanne. Allah hokkore en alaafiya. Cabbuŋo, onon ɓe laadiyo diru iga Dema. An Hammadi. E télé. O fuu. Wahala men mo waɗoton ɗo. Allah hokkora on ko ñaamutu, hokkora on jawdi, hokkora on cabbuŋo. To naatuɗo fuu keɓa dow beere e dow yidde. Abdullahi nani, Mamman Sammu, préfet, suka mum noɗɗo. Préfet, Allah yaafo ɗum. Abdullahi nani inde to préfet jogino, non o jogi kanko ɗo. Dow pulaaku non o woni, o moƴƴina, o yaha, o witta, o yaha, o watta ceede wamma, wamma, wamma. Yetti. Suudu ngon, ngol naati a ɗon, fulɓe mahingo he leñi. Min jon, to Allah jonnimmi dow maggon ɗo, he ñaama an duniyaaru, faa ñanne Allah noddimmi fuu, go yawtumi. Mo Allah hokki furdungaraaku, ɗon o jooɗoto. Ɗon o jooɗoto, waɗay ngon ngam min tan. Waɗay ngon ngam min tan, to maayi ɓe maɓɓa, suudu leñol ɗalumi ɗon. Min non Furdunga na bun wono. Miiraawo, ñalem, ñalem musinta kosan, accana pullo, go ɓira, non laatiimi. Min, non laati, mi ɓira, mi yara, accana ɓaawooɓe. En eeliya ɗum jawdi ɗum fuu. Woodunooɗo seɗɗa, on ndaari. Keɓan naatata ɗon jawdi waani, waani, waani. Nde mi yetti sanne.